Derɗiraaɓe assalamu alaikum, barka meɗen ikkikkiɗe nda ko heɓa nder kubaruji amin ɗi jemmare nde. Police en Abuja bari pullo goto inaunuki woɓɓe ɗiɗo. Goɗɗo police jo yebre karmo Abuja bari pullo goto to o nauni ɗiɗo. Baraɗo onni lattake ɓiɗɗo ardiɗo walde malla dental mi yetti Allah kautal hore mo Abuja. Ina baƙin ciki DPO nan ɓangaren Karmo dama ya kira koran nan ya ce shifa masu gonaki su sa magani a gonaki shanu su mutu. Ardiɗo mi yetti Allah kautal hore on wonɗo wakkatire ko o wolwata ɗaɓɓoɓe kubaruji ɓawo waɗuki zana'ida ɓiyiko on. To o tumi horejo police en mo yebre Karmo i holluki fulɓe ngaingu ngam wiki mako wodi ko DPO on mo Karmo on tefi remoɓe waɗa leɗɗe marɗe toke to gese ngam kala nagge nyamge fu wata. Hankoma ardiɗo mi yetti Allah kautal hore mo waila cakantarare leydi Najeriya Alhaji Idris Giɗaɗo Bebeji o holli mettol ɓeram mako dow barol Ibrahim on o police en bari i Abuja. Abin bakin cikin nan da ya same mu ba za mu iya cewa komai dai mu ce mu gode wa Ubangiji. Farko a ce makiyaya da manoma rikici ya haɗa su a gona. Mai gonar ya gudu ya je gama jami'an tsaro su zuwa ce jami'an tsaro da zuwa kawai kamar bakin daga su buɗe ma yaran Fulani wuta su kashe yaron Fulani a banza su suna matsayin 'yan sanda. Wannan abu ba za mu bar shi ba, ba za mu yi faɗa ba, amma tabbas ba za mu bar shi ba. Ɗum timmini cuɓol ardotoɓe hukumaji pamari 13 i diwal Nasarawa. Eni cuɓol ngol heɓa wurtaki adune to ɓurna yimɓe dilli gese maɓɓe, woɓɓe bo dilli bigeje sana'aji maɓɓe. Eni siyasanko'en hamɓe woni mburtiɓe ngam cuɓol ngol. Gila kita hitordu mobgal leydi dow hukumaji pamari i Najeriya diwe lesdi ndin watta daddakirel ngam waɗuki cuɓi hukumaji pamari i diwe lesdi ndin. Ardiɓe siyasanko'e wailare Najeriya fuɗɗi lanuki jabruɗe ɓe gomnatiwa mobgal leydi Najeriya hocci dow waɗuɓe wankoje saɗirmaji ɓillaji ɗi Najeriya en yidata i ittuki wallinde nebbam fetur jam i Najeriya nder lewru Ugustaru salindu. Kenyani maunde ɗum yari sukaɓe malla bacci pamarɗi ɓe ɗum nangi wakkatire wankoje ɗen yeso hitordu mobgal leydi wondu Abuja. Ɓurna maɓɓe gila diwal Kano i Kaduna nden bo woɓɓe maɓɓe hewta duuɓi 13. Horejo ludanko'en wailare leydi Najeriya Alhaji Atiku Abubakar o lani jabruɗe ɗen. Ankoma gomnajo diwal Bauchi Bala Muhammed o lani jabruɗe ɗen to o noddi ummatore wailare Najeriya hauta hore maɓɓe. Kerol ko heɓa wonɗon nder kubaruji amin ɗi jemmare nde. Sai gondo taskaramji amin luttuɗi dow darnde hautuɗo ha moɗon Khadija Usman Aduwari. Injiniyajo amin mo jemmare nde Ayuba Lamiɗo Munyal. On mbawai heɗitaki min dow Facebook ko Radio Garden hautande channel YouTube amin to keɓoton kubaruji nder vidiyoji Kode TV. On jarama, mbalen jam.